Banndiraaɓe amtuɓe yeeɓde ayaawo habrirde Piindi TV, amtuɓe yeeɓde yeewtere wiyeteende Hol mbo woni aan? Tawana ɗo ɗum Ba Moodi, gorko mo tareeji targudde e nammaadi, nokku celluɗe jaaɓi e mucciteeɗe, kono ko wuro Seeremɓe Waliyaaɓe. En calminii ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ardiiɓe en e galle he, tuggude e Baaba Abou Hafsatu Coumba Hamme, haa yetti waɗooɓe feere haa njeeɓeɗen, tuggude e Samba Diop, Ndey Fatou Massaly, ko nana yante o mo ngannduɗaa kadi ne ko Mati Mar, e o mo ngannduɗaa ko Mansour Sow e Amadou Touré. Tonngoode 81 arti, tawa ko émission mon Hol mbo woni aan kadi ne, ina yalti galle o, kono ari hannde ko ɗo nokku biyeteeɗo Fann Hock. Kono noon, en calminii noon halifaaɓe diine e halifaaɓe aada tigi rigi. Tuggude e galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall, galle Alhaji Malick Sy, galle Cheikh Ahmadou Bamba, Limamullahi Yoff, Boukounta Nana Ndiassane, galle Alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass, haa toon to galle Ɓi Demba Serigne woni galle Ceerno Aliou Thiam, haa to galle Ceerno Mouhamadou Samas. Kono eɗen njogii koɗo tedduɗo biyeteeɗo Nafi Maal. So tawii koɗo darnde debbo, eɗen mbaawi wiyde mbo ko debbo njamndi, sabu ko debbo dariiɗo, debbo cuusɗo. Nde wiyetee ndo hanki, so neɗɗo jibinaama e teeru, wiyetee ko waasaama, kono wonaa kanko. Nde o anndi nde, kala ko janngi, janngini ɗum ko jinnaaɓe makko, ko ɓiɓɓe fulɓe, o rutti e fuutankaagal, embo waɗa kadi golle maantiniiɗe. Ko oon woni koɗo men, kono ngarɗen ɗo koye galle Ceerno Oumar Ba, walla mbiyen Ceerno Cukalel. En mbaɗta jooni jooni so wonaa tottude Nafi Maal, o salmindira e yeeɓooɓe ayaawo habrirde Piindi TV, émission Hol mbo woni aan. Assalamu aleykum. Waleykum salam, Ba Moodi. Mi salmina gooto fof innde mum e yettoode mum, yeeɓooɓe Piindi TV. Mi salmina aussi jinnaaɓe am, woni baabam e neenam fof, e ceerno mo kaawam, wasilam Oumar Sarr, to Thiès. Miɗo salmina aussi hannde ko weltaare mawɗo to mbaɗten émission o, woni banam gorko, woni ceernam, woni fofam, Ceerno Oumar Ba, ɗo to Fann Hock. Mi salmina kadi kala jooɗiima ɗo waɗi invité am ji fof ardo e am. E Dieynaba en lelɗo depuis Fatick, debbo dariiɗo. E kala debbo arde e oɗo ñalawma mo ngannduɗaa emin ngarde vraiment pour haalde holko woni miin. Holko woni miin noon, sa namdi kam ɗum ɗo, mi weltoto haalde heen seeɗa, weeɓata. Mais Nafi Maal ko debbo fuutanke, jibinɗo ɗo e Dakar, Liberté 6. Mais komi baaba men nenam fof komi Podornaajo. Mais Nafi no jibina tamit Dakar. Pratiquement waɗi tour du Sénégal, parce que sa dañi baabiraaɗo mo ngannduɗaa ko fonctionnaire, enseignant. Donc mi mawni Ziguinchor, parce que toon nannumi école aussi. Ngummimi toon, min njehi Kaolack. Mi waɗi toon seeɗa primaire am. Min ngummi toon kadi, mi yehi Kër Ayib, frontière Gambie Sénégal. Mi ummima toon aussi, mi waɗama affecté baabam kadi Fouta. Toon jokkitimi école primaire am, haa dañmi entrée en sixième am. Njahmi collège CEM Kanel. No min ngummi noon kadi ngartumi Thiès. Toon mbaɗmi lycée am. No parmi ɗum kadi ndesami. Après no ndesami aussi njahmi kadi Bokki Dialloubé, toon gorkam jeyaa. Min ngummi toon, kanko kadi ko fonctionnaire international, min mbaɗi tour seeɗa. Ngarten kadi min njihen haa Matam. Matam aussi tamit o liggima toon, min ngoni toon. Min ngummi toon, min ngara kadi Podor commune, o waɗama toon affecté. O ummi toon kadi, min ngari Saint-Louis. No ngummiɗen Saint-Louis, après ngartumi Dakar, ɗo waɗa affecté. Et puis gila nden aussi tamit, miɗo liggo comme assistante en bureautique informatique. Ɗum nanni kam e ko heewi. Mais gila miɗo woni élève, miɗo waɗa action sociale. Woni création d'une association mo ngannduɗaa ne wiyetee Association des jeunes filles, jeunes dames de Kanel. C'est en 2003 no njannganmi, nden mbaɗama créé, haa Allah waddi, njaami haa ngonmi présidente régionale FAFS mo Matam. FAFS woni Fédération des associations féminines du Sénégal. No waɗama créé nde, nden mi jibinaaka, parce que c'est en 77. Donc ko fédération mo ngannduɗaa na walla rewɓe gonɗe Sénégal e ɓamtaare rewɓe e wallude rewɓe e capacitation des femmes. Donc ɗum ɗon fof addi haa ngonmi point focal Forum Mondial Social. E ngarti kadi ngonmi phase Femme Africaine Solidarité comme observatrice sous-régionale et nationale. E ko heewi heewi ene waawi ma min njewto heen. Donc on woni Nafi. Ɗum noon, Nafi Maal wonani min mbelamma kadi e roɓindo mbo mbaɗɗa o. So tawi en nduttoto jooni e batte pelle ɗe ndewɗa ɗe ngam waawde wallude rewɓe. Hannde so tawi en nduttoto seeɗa ɗo bannge Kanel, ko mbela kamɓe caggal fedde nde mbiɗa sosanoonde nde, aɗa yaada e mayre haa jooni, ina wuuri haa jooni? Eyi, on fedde no wuuri haa jooni. Parce que hannde mbiɗa waawi wiide ko fedde, on fedde tan woni e Kanel transversal. Excusez-moi. Parce que sa yii Kanel ko wuro mawɗo. Mais wuro mo ngannduɗaa kadi, quartier ji heewaano yaaduɓe, woni Laaw, Celor, Yilla, Kanel 2 en. Mais minen fedde amen waɗi regroupé rewɓe gonnooɗo e wuro ngo fof. Laawankooɓe na ara, Celol naaɓe, Kanel 2 en na ara, no wona gooto min liggo, haa Allah walli min, ɗum woni rewɓe ɓe fof yiya heen hoore maɓɓe. Parce que emin joginoo beaucoup de programme mo ngannduɗaa waɗaama financé rewɓe Kanel, moy Ballal. Ballal mo ngannduɗaa eɓe walla rewɓe, Association des jeunes filles, jeunes dames de Kanel. Ko on fedde haa jooni no wuuri. Parce que on fedde addi haa ngonmi ko ngonmi ɗo hannde. Haa ngonmi régional, woni FAFS, haa ngonmi national. Jooni sah, sa yii, ça fait 2 ans, mi waɗi créé association mo ngannduɗaa ko Convergence des femmes leaders porteurs d'initiative du Sénégal et de la diaspora. Ko 14 régions Sénégal fof ne jeyaa heen. Gambie, Mali, Mauritanie et Guinée-Bissau. Au niveau de la diaspora ko France, États-Unis, Espagne et Angleterre. Donc sa yii ɗum ɗon, hannde min dariima dargol mo ngannduɗaa pour hollude emin mbaawi waɗde ko heewi. Onon rewɓe. Minen rewɓe. Wonaa pour tan haɗde e galle, parce que cikkata ko defde tan mbaawɗon. Eyi, eyi, min ndefa haa wela, min ndefa haa wela, min mbaɗa dakande wutte ma o haa yoota. Mbele oɗon njoɓa luwaas? Emin njoɓa luwaas kay. Oɗon lomto e dépense uji ɗi, onon ko haala tan jogiɗon? En fait, si tu vois hannde ko kaɓenɗon ɗon fof, enen mbiya yimɓe ɓe parité, parité, ko yimɓe ɓe wonani une bonne communication. Parce que parité o wona pour foodondiral e worɓe. Ala minen parité o ko instance de décision. Hannde radio. To batte o so woni directeur, aɗa waawi wonde directrice, aɗa waawi wonde nanngam. Sa dañi les mêmes diplômes. Même diplôme. Mbasa wiide ko debbo tan en pammina mo, o waawa waɗde ɗum ɗo parce que ko debbo. O waawa liggaade heen parce que ko debbo. Minen ko dans ces instances de décision ko min kaalat parité o. Tigi, bisimilla. Donc hannde, surtout rewɓe fuutankooɓe, souvent en mbiyannooɓe tan debbo fuutanke ko yaade jeere, o jaŋde sah, teenoyde, ara jaŋde. Ɓe wiya sah jaŋde debbo alaa nafoore. Mais hannde min njii yummiraaɓe amen nde walla min no feewi e jaŋde mum. E jaŋde amen. E jaŋde sukaaɓe ɓe. Ko ɗum tahi sa yii hay au niveau du Pindi TV, ma yii hannde rewɓe baɗɗo fayda, nana waɗa émission ji, machallah, mo ngannduɗaa so Ba Mody waɗi émission mum haa pare, goɗɗo waɗa émission mum, goɗɗo waɗa émission mum, eɓe heewi ɗo e Pindi TV. E ɗum no holla de nafoore Rewɓe ne jogii nafoore. Nafoore. Ɗum kay eɓe joginoo nafoore gila ko ɓooyi, Ba Mody, woto bonno émission o. Parce que emin joginoo nafoore gila ko ɓooyi, mais ko hoolaade rewɓe. Ɗum heddinoo. Wonde so min kooli mon on jamfoto min, kono jooni, Nafi, ma en ndutto Kanel. Ina jeyaa e département ɓurɗo tampude e jogaade caɗeele ndiyam. En tant que golli toon, debbo daraniiɗo rewɓe, hade men arde fedde ma nde, jokkondirde leyɗeele keewɗe. Mbela aɗa haalda e maɓɓe? Caɗeele ndiyam ngol ko woni ko toon to Kanel? E so min mbii département Kanel fof, ene yaaji. Mais min hannde, to ngannduɗaa depuis 2012, toon mawnumi, toon ngannumi, woni Kanel commune. Kanel commune, sa yii ko caɗeele ndiyam no woodi toon. Parce que ko forage gooto min dañi depuis des années. Ene jogii boyi, mais jooni boyi ɗi hay gooto wattaama utilisé. Ou bien ko heewi waɗaaka utilisé, walla sene waɗe utilisé kadi ko pour jardinage genre. Mais hannde Kanel foti diwde ɗum. Parce que so min njii, min Kanel commune ƴettanmi exemple, parce que so min kaali Kanel commune, de passage, mi salmina le premier maire, baabam, sehilam, Amadou Tidiane Wane. E mi salminii mo no feewi. E l'actuel maire ke kadi ko baabam, woni Aymoud Daf. Mais hannde, min, ko kaalatmi tan woni de rewɓe ɓe e Kanel no foti ni, no woyi mawnude, foti waɗde dépassé forage gooto. Kadi ko laamu ngu ɓe woni. Ɓe waawa wiyde ko ɓe au Conseil de la République, en tant que maire. Ene jogii kadi député ji rewɓe nan toon, comme Nene Mariam Kane. Ene woodi, emin njiɗi ɓeen rewɓe gonɓe député ji ɗi, yo ɓe yaltu, yo ɓe arde e Kanel commune, ɓe yewtide e rewɓe gonɓe toon, ɓe walla ɓe financement, ɓe holla ɓe laawol. Wonaa min mbaɗma député. So min njiyataama ñalawma, min njiyataama so wonaa président na ara, walla élection na batti, walla huunde na heewi toon, tan min njiyatma. C'est pas parce que sarɗiyankooɓe njiyata quoi, député ji ɗi on njiyata ɗum? En fait, minen député commune am kaalanmi. Député commune on. Min kaalanmi, woni Nene Mariam Kane, ko on kaalanmi. Parce que ko yummiraaɗo, ko neene amen, ko fof, mais holno min njiyata mo? C'est tout simplement so élection batti, walla président na ara, walla huunde, alors que ko heewi no foti waɗde. Firti toon yeeƴaako. Nan ɗon. D'accord. Ko min njiɗi haalde, minen, min ngonaa député. Mais hannde, mi waɗi construire centre mo ngannduɗaa ko islamique avec mes partenaires Africa de cent et quelques millions e Kanel. Mi mahi toon tamit jumaaji ɗiɗi, gooto fof. Ɗum ko aan? Min o, e partenaire. Caggal ma, aan, aan, aan. Ay, min tokosel ngal. Te kanko ko député, emin cohli, yo yaha ɓe ƴeewa partenaire ɓe adda rewɓe ɓe. Minen emin finance rewɓe amen gonɗe toon. E santé, woni sida o, min ngaddi toon programme avec les causeries de 5 millions et quelques, e rewɓe ɓe, emin mbaɗa ɓe formation. To kaalanmi koye télé kaalanmi, kamɓe fof ɓe nanat. Centre o, koye Pindi TV, centre o wonaani sah un an waɗaama inauguré. C'est cent et quelques millions. Et c'est le conseil même municipal woni délibéré terrain o. Préfet waɗi min accordé la construction. Donc, emin njiɗi vraiment, so min mbaɗi toon rewɓe kono amen, taw no miijo rewɓe mo oppi toon. Parce que commune Kanel, min ngalaa toon yimɓe mo ngannduɗaa eɓi dañi occasion walla eɓi dañi wonde e laamu. Te min cikki la voix du peuple ko kamɓe en tant que député. Si je reviens pour ndiyam, mi haaltat maire o. Hannde Kanel, maire Kanel, omo foti daraade e ɓeydude forage goɗɗo. Parce que forage gooto, min gila 92 gooto o tan nganndumi toon. Te koye 21e siècle ngonɗen. Te 21e siècle min ngoni. Et il y a beaucoup de programmes et de projets mo ngannduɗaa ene foti waɗde accompagner rewɓe ɓe, mais ndiyam ko source de vie. Te ndiyam wallat salubrité mo ngannduɗaa hannde, so debbo alaa ndiyam, loototaako, hay gorko ñaamataa, debbo, gorko makko loototaako, so fini subaka o waawaa salliginaade, sukaaɓe yahat école ɓe kastotaako, et ça fait dégringoler le développement de notre pays, et particulièrement la commune de Kanel. Kono hannde emin wiiɓe yo ɓe wallu min, min daña ndiyam à gogo dans la commune, alors que, parce que wonaa Sona kii, SDE. Jooni mbala on ngalaa ɓe jokkondirɗon ɗo batte waɗooɓe dawrugol diiwaan Matam ene waɗi jaagorɗe tekkuɗe, hay sen limi tuggude waaɓe no Mamadou Talla en nan toon, honorable député Keyseur Daouda Dia en, yantude waaɓe no ɓe ɓe ngannduɗaa ko o Mamadou Talla mi haali ɗum, Alassane Mbaye Thiam en, e woɓɓe ɓe ngannduɗaa ko jeyaaɓe toon e nokku mon waaɓe no Maître Malick Sall en. Mbela on jottiima Farba Ngom en. Aliou Dembourou en. Tigi rigi. Mbela oɗon kaalda e maɓɓe? Emin kaalda e maɓɓe. Min de kamɓe nahi kam. Komi ɓiɓɓe maɓɓe. Mais de hannde pour yiide ɓe ko caɗeele mawɗe. Ce que je, mo ngannduɗaa kam mbeɗa waɗa ɓe remercier woni Maître Malick Sall. Amadou Kane Diallo de Ogo, maire de Ogo. Maire de Ogo. Maire de Ogo ko référence, ko jeune, mais ko référence mo ngannduɗaa yimɓe fof yi darde makko e rewɓe makko, commune makko, e rewɓe hay mo wonaani commune makko. Mawni ko Haruna. Haruna. Kanko o walli min ko heewi. Parce que hannde so ñambi naati Fouta, ko min nanni en 2017. Avec plus de 100 et quelques hectares mo ministre de l'agriculture tottino min pour waɗde varier ñamde Fouta. Parce que eɗen nganndi transformation mo rewɓe ɓe waɗat ko, ko poudre mo ngannduɗaa poudre manioc, sa waɗi ɗum aménagé, sukaaɓe malnutrition no wonno en rouge, haa yimɓe fof no wi Fouta no waɗe malnutrition, malnutrition des enfants. Emin miijo so min mbaɗi planté ñambi o, feuille de ñambi o ene waɗa saha saha. Ene waɗe ko heewi. Mais pâte o ene fewne les boutures, no waɗa ɗum. Ñambi o kadi ene waɗe ko ngannduɗaa ko tapioca. E tapioca emin nganndi ko enrichi pour sukaaɓe wasa dañde nature. No min ngaddi ñambi o ak ministre de l'agriculture, Arouna Dia ƴetti heen plus de 40 hectares. O wi 40 villages, village fof mbaɗe heen hectare gooto. Mi waɗa en tout encadré e grillage e boyi, o waɗi heen boyi gooto. Boyi, woyndu. Woyndu gooto. Donc o waɗi accompagné donc rewɓe département makko e Kanel. No min ngari haa département Matam, woni maître Malick Sall, ƴetti heen 35 hectares, o walli rewɓe ɓe e aménagé e manioc o haa naddude sah département Podor. Donc ɓen min njii mo. Emin njii kadi des maires mo ngannduɗaa min ngaddi produit o, min kaalana ɓe, ɓe wiya kam mi kassot, mami waɗ ma rappelé. Donc ɗum fof no woodi. Alors que hannde agriculture woni le socle de développement. Te emin nganndi nokku amen Fouta, emin jogii leydi. Mais kamɓe, par exemple, hannde baadone Farba Ngom, omo no liggo e nokku makko. Mais hannde il faut que ɓe waɗa appuyer la jeunesse et les femmes dans les structures vraiment comme élevage, pisciculture, aviculture, mo ngannduɗaa e agricole, mo ngannduɗaa ene waawi jaggude sukaaɓe. Won pisciculture alaa e diiwaan mon? Alaa e diiwaan amen. Woni liɗɗi nehete? Liɗɗi nehete. Donc alaa e diiwaan, alors que emin jogii maayo. En mbaɗat irrigation tan, et les techniciens vont descendre, e min mbaɗa ko ngannduɗaa ne jagga yimɓe ɓe. E dans ke Daande Maayo o fof ene waawno dañde ɗum ɗon. Agriculture o aussi, emin njii toon SAED, emin njii toon ko heewi, mais emin njiɗi vraiment waɗeede amélioré ko kalɗa ko hannde éducation ak Mamadou Talla nan dans le département de Kanel. Emin njiɗi kanko kadi o tello. À part éducation, ko formation o joginoo. Rewɓe ɓe eɓe yiɗi waɗde formé. Ene a waawa wonde ministre de l'État, mbiya nokku ma Sinthiou Bamambé tan katta, walla nokku ma tan département ma tan katta, alors que Ranérou mo ngannduɗaa yimɓe ne sohli ɓe toon, ne sohli unité laitier, ene sohli goɗɗum e goɗɗum, yoɓi walla haa Vélingara Ferlo. Emin njii ko heewi ko foti e waɗde dans la région de Matam, min particulièrement ko ɗum kaalanmi. Eyi. Ɗum noon mi weltaniima mo no feewi. Jooni jooni mbeɗa anndi en teskiima kadi ne yeeyam ndoolndoolaagu e nder Fuuta haa teeŋti e diiwaan mon woni région Matam. Sukaaɓe haɗeede waɗde seppo. Holko waɗi ɗum? Bon. Waɗde manifestation, woytaade, comme ko kaalɗa ko wayno ndeemeeje ɗe, manque baɗo toon o, ɓe woytanaade gardiiɗo leydi ndi. Holko saabi ɗum? Ah, je pense que ɗum ko waasa famɗude tan. Parce que hannde président de la République ko waɗi rew Sénégal o. Leydi ndi. Leydi ndi. Kamɓe les relais. Eɓe kamɓe, parce que ko ɓe relais ji président. Ko kamɓe woni administration o. Mais aussi les autorités administratives, woni les gouverneurs et les préfets, les maires aussi. So ɓe wallani président e fannu gooto woni rokkude sukaaɓe rewɓe ɓe, sukaaɓe worɓe ɓe, haala ko muusat ɓe, ko ɗum addat révolte o. Haa kala garɗo tan, so haali seeɗa tan, nawa ɓe. Alors que so ɓe heɗo, kamɓe autorité mo président oppi ɓe toon ɓe, les ministres là, les conseils économiques, les députés là, so ɓe jaɓino tellaade to Fuuta to, ɓe haalde e yimɓe ɓe, ɓe walla sukaaɓe ɓe, ɓe waɗa des entreprises, parce que Fuuta alaa hay entreprise gooto. Wonaa laawol. On a combien de ministres? On a combien de DG, de PCA, de députés? Mais holko ɓe waɗani Fuuta? Kono jooni en njawtat. Jooni ene jeyaa heen kadi caɗeele ɓurɗe teskinde. Responsable uji gonɗi ɗi toon, dille baɗooje ɗe toon kadi, hay gooto a nanta haala. Mbela ko ɓe cuusa walla holko tagi ɗum? Min faamaani. Des responsables ñi nga xamante ni, njaafoɗon, wonɓe toon ɓe, ko dillooɓe e dawrugol, ɓurɓe ɓe heɓtineede. So tawi dille mbaɗi toon, emin cokli ndiyam walla emin cokli nanngam, en keewaani nande ɓe kaala. Eyyi, ko ɗum tahi mbimami, ko ɗum woni frustration o. Ko ɗum tahat sukaaɓe ɓe waɗat révolte. Parce que saɗa haalde e neɗɗo mo ngannduɗaa omo waawi heɗaade ma, salima heɗaade ma, a fina subaka mbaɗa ka ngannduɗaa pour par force ɓe heɗo ma. Te fotaani wonde, parce que ko ɓe kaawiraaɓe amen, ko ɓe baabiraaɓe amen, ko ɓe gorko amen, woni des responsables politiques gonɓe ɗo. Ɓe jaɓata heɗaade rewɓe ɓe, ɓe jaɓata heɗaade sukaaɓe ɓe. Donc, sukaaɓe ɓe jooni ɓe sikkat ko ɓe yiyat e nokku, nokku, nokku goɗɗo, ɓe yiya ɓeeɗo na waɗa goɗɗum e goɗɗum, kamɓe ɓe sikkat kadi ɗum ko la solution. Donc, ko kamɓe koye maɓɓe, les responsables gonɗo toon nde, foti tellaade, haalde e sukaaɓe ɓe, haalde e rewɓe ɓe. Holno ɓe waɗat pour wallude min? Parce que emin cohli, emin cohli on ballal. Aɗa sohli ngal ballal, kono mawɗo leydi o kaaldaten, kañum yo waɗ feere, o yeeƴo leydi ndi fof, kono yo yeeƴo diiwaan mbo Matam. Jooni njaɓanten ko fedde ma nde jogiɗaa nde, ko huuɓtidinde leyɗele ɗe, mbeɗa anndi aɗa jogii wallooɓe ma ñomoko seeɗa, les seeɗa. Ala, wona Bukari seeɗa, Hamme seeɗa. Ala, ɗum ala heen. Ɗum kam est-ce que ala ko ɗum kam ala heen. Ala curuk seeɗa les. Ɗum ala heen, parce que ɗum ala heen. Mi yii aɗa anndi won ko woni ɗoon. Convergence des femmes leaders ko récemment waɗaama créé. Donc, ko premier sortie makko fotnoo waɗde le 25 décembre, place de l'Indépendance, emin patnoo 1000 femmes. E Ba Mody, Convergence des femmes leaders porteurs d'initiative du Sénégal et de la diaspora, ko fedde mo ngannduɗaa ko kala to ndewmi hannde haa njettumi ɗo, woodi on fedde. Parce que o fedde yehi haa waɗi regroupé les 14 régions du Sénégal, yehi dans la sous-région, min njehi Gambie, Mali, Mauritanie et Guinée. Au niveau de la diaspora aussi, min dañi rewɓe mo ngannduɗaa ko France, te ko rewɓe mo ngannduɗaa ko ɗo ɓe jeyaa Sénégal. Mais ce sont des immigrés gonɓe France, gonɓe Italie, États-Unis et Angleterre. Donc, ɓen fof, min mbino e le 25 décembre o ɓennuɗo, hamin dañi sax autorisation gouverneur pour waɗde ɗum place de l'Indépendance to Dakar. E min patno 1000 femmes mo ngannduɗaa ɓe waɗuno confirmé pour arde min mbaɗa foire de l'émergence et lancement de la convergence des femmes leaders. Donc, Allah waɗi e oɗo rafi ari, mboros o, gouverneur nodditi min, wi vraiment min mbawa wattude ɗum, donc min mbaɗat ɗum reporté ultérieurement. Ɗum addi noon, emin miijo waɗde ɗum e wuro, leydi goɗɗo mo ngannduɗaa rafi o heewaani toon pour waɗde jokkirde komin puɗɗo waɗde, parce que emin joginoo heen partenaire uji heewɓe mo ngannduɗaa ɓe darinooma heen no feewi, woni rewɓe, woni worɓe, woni organisation féminine, woni tamit ONG ji wallunooɗo Convergence des femmes leaders. Ballal ngal tigi rigi rewɓe ɓe pour wallandirde, ko hono ballal ngal sifori? Mbela ko on mahat jumaaji walla jamaaji walla on ballat rewɓe e holɗum? Ala, côté mahde juma o, ko partenaire gooto mo ngannduɗaa ko partenaire am sax mbiyatmi, wonaa pour fedde rewɓe ɓe. On ko partenaire mo ngannduɗaa de passage meɗe salmina mo, woni président Aydara et aussi président Alassane Ba, Aprika. Donc ɓen ko ɓe wallooɓe yimɓe ɓe e boydi ndiyam, centre islamique e juma. No njaanoomi kadi njiiɓe, mbimi min, parce que min kala to njiimi opportunité tan, mi jokkirat huunde pour nawdude wuroji amen ɗe, parce que ɓe sohlat ɗum ɗon. Ko ɗum tahi on projet centre islamique o. Ko partenaire uji ma ko jaggaranooɓe ma? E ala, ɓen jaggaani e convergence o. Mais ɓe jaggaani heen. Ɓen ko jaggude kam pour mahde centre o. Parce que sa yi Kanel e département o fof, centre o, sa yi min mahi ɗum, ko pour wallude les orphelins mo ngannduɗaa eɓe janngi Buraan. Te souvent sa yi jeunesse Fouta o, sandaji so ɓe janngi haa para, ɓe arat Dakar. Ko heewi ɓe waɗat siras, après ɓe ƴeewa yaade immigration. Jooni noon emin njiɗi waɗde centre o pour waɗde ɓe Kamɓe ɓe jannge haa pare, min mbaɗa ɓe formé pour ɓe wona professeur uji en arabe e goɗɗum pour ɓe janngina kadi sukaaɓe almuude gonɓe toon, e sukaaɓe mo ngannduɗaa yummiraaɓe maɓɓe maayi walla baabiraaɓe maɓɓe, ɓe waɗa internat, no waɗi centre o ko centre waɗde informatique, internat, restauration, waaw, Ɓuraan e arabe woni heen. Eyyi, ko on centre min mbaɗi e jumaaji ɗi, ko ɗiɗi min mahi, Luuma Kanel e Kanel 2. Donc ko noon min mbaɗi haa Allah walli min, min mahi ɗum ɗon. Donc ko partenaire goɗɗo. Mais au niveau de la convergence pour rewɓe ɓe, ko partenaire ji goɗɗi mo ngannduɗaa comme ONU Femmes, mo ngannduɗaa nan ɗo e Sénégal, e eɓe walli ko heewi to rewɓe ɓe. Oxfam en, OSIFA, FAS, Femme Africaine Solidarité, e FAFSI en, e ministre de la Femme. De passage, min calmina neena amen Ndeye Saly Dieng. Te emin noddumo kadi pour bulu wallude min, parce que ko min mbi ko tan, jooni min natti yiɗde financement mo ngannduɗaa ko 10 millions, ko 5 millions, ko 30 millions. Alaa. Koye pôle on ɓili manngal de. Ahan, koye pôle stratégique min mbaɗi créé au niveau de la convergence. En ƴeewat sud, holko ɓe produire. Min mbaɗa ɗon usine walla unité mo ngannduɗaa rewɓe gonɗe Casamance en, Kolda, Sédhiou, ɓen fof ɓe ngannduɗaa ɓe liggoto ɗum ɗon. So ɓe liggi produit maɓɓe, ɓe adda ɗum Kédougou. Kédougou aussi, foño maɓɓe ɓe transformé, ɓe adda ɗum Matam. Matam, jabbe maɓɓe e ɗum ɗo, ɓe adda ɗum Podor e Richard Toll en. Ko des zones d'intervention mbaɗo noon, Convergence des femmes leaders nawa ɗum haa Gambie, nawa ɗum haa États-Unis, min njaha e foire uji, min njaltina rewɓe ɓe, ɓe yiya goɗɗum pour une bonne ouverture. E ko ɗum ɗon addi hannde Convergence des femmes leaders, machallah, tubaab fakalla dal nana yaha. Emi waɗa remercier kadi ministère de la Jeunesse, Nene Marème Tall, mo ngannduɗaa aussi ko des jeunes dames gonɗe e convergence. Donc ɓen fof emin cohli ballal maɓɓe, mais aussi nos autorités politiques. Hannde min noddi ɓe. Parce que kala ko ɓe waɗat ko, hannde ɓe dañi plateforme mo potde waɗde, woni Convergence des femmes leaders. Woni ministre de la Justice, Maître Malick Sall, woni Farba Ngom en, walla Aliou Dembourou en, questeur en. Kamɓe fof dal min noddi ɓe, parce que ko rewɓe maɓɓe mo ngannduɗaa so ɓe sohli min, minen darot e sara maɓɓe. Te ko ngannduɗaa ko pour Sénégal, wona oɗo ko to jeya o parti walla sensibilité o jeya, ko fof ndenndinɗon. Fof ndenndinen. Ɗum noon, ko hojomaaji men kuuɓi, hay haamam. Kono jooni ma artan min ɗo jooni jooni, holko woni yeeso mon? Tawde Sénégal en njii Covid o no waɗi ni aduna o, no jaakniri ni yimɓe ɓe. Oɗo sahaa, ko fedde nde holko woni ko yeeso mum? Mbele wonɗo nganniɗon waɗde programme mawɗo rentinde yimɓe ɓe leyɗeele baaɗe no Gambie en walla ko wayi noon, ngam waɗde toon dental ngal? Ko wona ko ɗum, holno nguurduɗaa kadi e Covid o? Mbele kadi aɗa annoyi ƴettude vaccin naatɗo leydi ndi? Koko gasi noon, hojomaaji ɗiɗi. Eyi, machallah, vraiment min de, mbeɗa yaha o vaccinade. So wonaano hannde tam e oɗo émission, dama waron vacciné uji. Kono an a yahat pinngoyɗa? Min kam ñakkiyaade. Min mi yaha mi ñakkoya. Et puis ko min njiɗi waɗde ko vraiment ko entre Mali et Mauritanie. Donc première dame Gambie min mbaɗi mo, e Gambie, excuse-moi, min ƴeewi mo, min mbaɗi mo proposé. Et aussi emin jogii tamit sponsor mawɗo mo ngannduɗaa ko banem gorko, baniraaɓe gorko woni Roi 1212 to Mali. Kanko aussi emin njiɗi vraiment, parce que omona walla rewɓe Mali comme parrain, comme ɗum ɗo. Emin njiɗi aussi tamit banndiraaɓe worɓe amen gonɓe Sénégal de, ɓe rokkat, ɓe hollande ko ɓe milliardaire uji e ɗum ɗon fof. Des jeunes milliardaires comme Roi 1212 gonɗo Mali na waɗa appuyé e rewɓe maɓɓe. Emin njiɗi kadi ɓe banndiraaɓe amen de gonɓe ga walla tamit rewɓe gonɓe ga pour vraiment sponsoriser e Convergence des femmes leaders. Madame Mariam Faye Sall e Macky Sall, mbela eɓe oɗon on kaalniiɓe ñalawmaaji mon ɗi Gambie e Mali? E Gambie Sénégal walla Mali e Sénégal walla Mauritanie Sénégal, so nden yonti vraiment kamɓe ɓe tan, parce que aussi ko liggey mo ngannduɗaa ko waɗa raffermir les liens. Parce que hannde o fedde ene nafa ko heewi. Ene nafa ko heewi, parce que Sénégal, Gambie, emin nganndi ko min yumma, minen njiɗi yumma e baaba. Ko noon foti wonde e Mali, noon foti wonde kadi Mauritanie. Donc, première dame ko marraine amen naturel. Ɗum kam Kanko ko marraine amen, parce que komin rewɓe. Eyyi, président de la République, komin sukaaɓe makko, komin citoyenne, donc komin rewɓe jeeyaaɓe e Sénégal. Donc c'est normal kanko aussi o oppa gite komin mbaɗat ko. Donc kanko kadi o noddaama e convergence des femmes leaders. Allah jaaraama, a jaaraama. Hojomaaji ɗi ngasi haa laaɓi. Mbaynoɗa. Miɗo waɗma remercier no feewi, Ba Mody. Mi waɗa remercier aussi nos techniciens qui sont là depuis ce matin, mo ngannduɗaa ɓe dariima. De rewɓe kadi baɗɗo fayda gonɗe ɗo kadi arde tawde oɗo émission. Mais aussi galle mo ngannduɗaa hannde jaɓɓi oɗo émission. Passage, Ceerno Kaaw baɗɗo gonɗo Sédhiou, woni l'ambassadeur de la paix, président des oulémas mandeng du Sénégal, Cheikh Sidiya Dramé. Mi salmina aussi tamit njaatigem Ceerno Nouroudou Sall to Daara Alaybi. Nourou Hamad to Daara Alaybi, ngannduɗaa ko QG mi amen toon, ngannduɗaa to min njehi Fuuta toon min tellot, batuuji amen fof ko Daara Alaybi min mbaɗat, o waɗi min recevoir, hay so alaa toon, minen fof min tawata toon. Mais aussi, mi waɗi remercier Convergence des femmes leaders, rewɓe gonɓe heen, gonɗe Gambie, gonɗe Binta Diallo en, Binta Mbaye, kamɓe fof, e France, États-Unis, kamɓe fof dal, e vraiment staff amen. Mais aussi de remercier coordinateur amen, maître kii Pape Malick Ndour to Prodac. Parce que min to Prodac ngonmi, toon liggotami. O walli min ko heewi. Ma en mbattu émission goɗɗo tigi rigi, tonngoode 81, kadi en mbeltiima haa no haanirta ni, koye fan o, omo ngannduɗaa ko Mariata Samb, omo ngannduɗaa ko Mame Diaro Diago, e Malick, ko ɗo woni e galle he. Ɓeen ɓe ngannduɗaa kadi ne ko yeeɓooɓe, en mbeltiima tigi toon to karallaagal ngal heedno toon ko omo ngannduɗaa ko Mansour Sow e Amadou Touré, en mbeltiima haa no haanirta ni. Njokkon tigi rigi e yeeɓde télé mon, en calminii banndiraaɓe kala, haa sahaa goɗɗo hawrude e weleede Geno. Allah jaaraama, on njaaraama. Njokkon e yeeɓde télé mon. Merci beaucoup.